Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa ngobba wonta nimsa. Ay, min mbeɗa jigi jam suudam, kon banam dewo pan mo deƴa. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗi ɗum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle, nde ceranda wayna. Mais so liggey o namdi ha 4 heures du matin, je vais être là-bas jusqu'à 4 heures du matin. Appartement ha 2 heures du matin. Mbimami so namdi 4 heures du matin, je vais être là-bas jusqu'à 4 heures du matin, je te dis. Merde, merde, min mi yehi lawol am. Merde. Mais tant pis, sa yiɗi. Mi yehi lawol am. Ok, pas de souci. Sa yiɗi. Pas de souci. Nene, an mami mama e dara waɗani. Jooni noon aɗa ko woni? Gejji ma ɗi gaccata mi haala, kaala men ana. Aɗa heɗi? Eyi, yo bojji ɗi gas ha laaɓa. Ɗum ɗo ko haydara ko jeeɗi. Baba. Ya, fokkit. Baba, yaafo nene. Fokkit. Ya. Ko woni laal fof ko ma juuɗe njiitu. Koko Dieynaba, holko woni hakkunde ma e gardien o? Gardien? Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor haaɓe giɗo maɗa ngobba wonta nimsa. Ay, min mbeɗa jigi jam suudam, kon banam dewo pan mo deƴa. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗi ɗum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle, nde ceranda wayna.